bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe on calminama on juurama ko bismama e jangde men hande windande men wattore 26 hande eɗen janga alkulal biyetegal yangal ya mawɗo e ya tokoso ko jangete e ya e hewde ko ɗo haaɗi ɗo so ɗiggi andu a sirti e majjere ya windande wattore 26 Dental Dina TV hande oɗon janga ko wiyete ya mawɗo ko ni wayata ya tokoso ko ni wayata ɗo tan jangata ɗum mbawa ɗum ceerta e majjere ya so wayini ko ya mawɗo so wayini ya tokoso janga ya mawɗo ha ganda taskoɗa ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa ɗo oga bange ya mawɗo oga bange ya tokoso a jangi ha wawi ngara pola mbiya ya tokoso ya tokoso ya tokoso ekko masgal mbiya ya ye yi yo yu kadi gataɗo ya ye yi yo yu kono an ko ɗon karɗa ganda tan no ya windirte mangal ganda no ya tokosal windirte wadde windande 26 ala ko jangumi hen so wona tan ya mawɗo e ya tokoso ƴetta kuƴol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga mi wino on jangde nde ñande fof ɓeɗo weɓandema wadde taw on gandi ya mawɗo ya tokoso ƴetton kuɗi mon e carnet mon mbañitoɗon jangon ɗigga mbaso yejjidde wadde balle moɗon e jingere moɗon e dental he 77 906 14 81 jinganon jangde nde ballon jangde nde ɗum tan mbiyanmi on ɗum tan mbasimi on oto hay goto ɗaw hoore mum e wadde hen e wallude hen e jingude hen eɗen dendi gollal ngal courant wifi connexion min jeeya nafata noon ko e denden ɗum tawde en dendi jangde nde denden yobde ɗum yo Allah hokken nande e famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam